Woto ngoye nami sabunene worani dunia woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldeda ko tebdejo pamaro hakkille woto ngoye nami sabunene worani dunia woni mere woto ngoye nami sabunene worani dunia woni mere dingel mabe ngurta fo ngande ko baye bore ana sindi mamete dinaro mo biyondi wani on ketani mai gorgilado lepto momi dagi jango ko mayo munyeyo bayo summa be kadi be oroji yende Allah andi ko fumi may am Rugi am bisa won ko won yotti odo adul to min toni min bisa nenam nyamata nenam yarata kadija gila garda e odo galle hay gor anda nenam ko nanda kadija suñabe de kadi be oroyti kadija lepti min alori min yo dum de yo hadan min do ya barke fati e salatul fati yo Allah dandu min e ma bende bonde jogdande ruki ka boba yaane no diga yawri mo gonda hode dum do mbatta do no ko de ala hesanko ada nanga de bisay galle tan ala wada hanka anda ruki bobo yo woyru dada mi wisat an a wisane kadiji a nyallinani a wallinani odo mo dewda ay dedo battani cikuda ko min tan cakkito hen ma way ngo ha hew mbatta e ngodo andu de yumma wana min nyawni an nyawni so wonno on hay problème gota o ala a artan bon ummiri min wursoy ulle yamen min ti alori min a lepti min Allah andi holto men jogori faade yo hakka men yi ya barke fati salatul fati ya barke nyalo mo hando yo hakka men yi wajani mi hando wajimi ko yumma lido bada dedo dum don woni mijuma ido ala woni hakkille ala woni hakkille ma ala woni mijuma sona do kadi min wajimi ko olli a lepti min alori min yo Allah dandu min kadiji an kente min Allah ni ko mi watti ni fof mi fooji mi nyari mi lori mi lorri mi ma sella na wa wonde nedo de kadiji lepti mi suñabe de kadi be oroyti yo Allah duppu kadiji ya barke fati salatul fati ya ko cheikh tampe din yo Allah duppu kadiji o suñu woto ngoye nami sabunene worani dunia woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade
What a way going ami sabune ne worani dunia woni mere What a way going Yay boy. Yay. Come on, Duda. Boy. Asalai. Kamu sama? Bandu. Ibu emang bandu mahe. Oh. Jono. Kamu dah menjaga hospital? Boy kay ala ko fer joni no de babam ara. Après ngeen hospital ni kay wa ni wadude ha wet. Selan kay bandu mondu fof ni wuli jaw. Allah anta baba mo telephone mo ko ñifi sax ni no dam wara ngeen hospital. Massa. Wa sey. Edo kunuli. Wa sey ko ko nyamba ko do bañ. Ndo yo juli bi jam. Nasai. Evan. Aku dah anggun dah. Itu memang gue mau. Kamu sana? Ruk. Ruk. Bilang. Hanki jam arin do tomar dani ko nyinom toddam. Hali gong. Wallahi. Hanki hande berendini eyo ni. Berendini 2000 francs. Ndo ko anti. Kanda nante de gere. Ndo ko baldi. Baldi o. Hanki hande. Très. Non malgra dépense gal. Baba. Hewa non Ala ni heewi baba en heewi no mayim leydi ne kay. Nante ko dum sangude so andi gido haala ko no gañuni. Ko ne kalminde cigam non ko wonum ko mi yidam. Te tay wona mi yidam. Ay neɗɗo so yonti tan yo tarata to. Wona tati de fotaji kono dañoɓe gatto ko nder tatiɓe babo yam yo Allah ɓeydu balɗe barke yo Allah ɓeydu balɗe barke yo seeɗa wontu ko heewi ya horma Allah naade muɗum Bima jambit. Nenam jambit. Nena woni ko sukunya. Wala sabu nenam jambit. O wawa selbit. O wawa selbit. Wala xaw. Atank ada wuri ada oldi. O wawa sellude aduna. Banna hadi. Ya jungo may makko. Ru hoppa men mema fa. Allah hokku jam. Oto mem. Hadi. Na. Andam do musa. Mas fanga mas lande kan. Kono mi yaami ar. Nen oppo odo a wawa sellude atank ada wonde odo. Odo mi ara nan. Yalla addu jam faaro. Rugiya. Rugiya. No battani wona non. Yaay hal seed o haldi odo sa oppani a metta seddude aduna ma. O atank o lutti wurde odo galle wona fawmude tan kebaten. Dum do ko rus e gurndu arani taw. Ya bowal wasta mi yeton babam après mi noddam ndar o sumi dañi o dum en ja hospital. ya sa wutima kay jahaɗo bitig ɗo gara nim tutuma coɗa wage suuda aɗa jogui ɗon wecce gonta ɗo tinno yo Allah won ballo tinno yo Allah won ballo tinno yo Allah won ballo yo seeɗa wontu ko heewi tinno e hoorema vraiment oɗo dumuna mboɗo yima e galle he no feewi te kadi aɗa walliti min tinno e hoorema yo Allah won ballo ɗiɗo to jibinta pour la forme a jarama eyyi d' accord ya jarama vraiment c'est important te ɗo jooɗimi han ɗo mboɗo miijo mboɗo calcule dépense janggol fof ne keɓanmi ɗum Allah uddita jooka alhamdulillah rabbil alamin Allah so doole donki yo doole keɓa ɓiɗɗo tal kalɗo jibina yo Allah wasan barke hay goto anda gandanɗa hoore maɗa so barkeñi ñamoɓe hen yo Allah won ballo ça c'est bien heddi komi ƴeewa oɗo kajja kañumne ko golloto komi ƴeewa famde ɗum an kam mi faami golloɗa ko an kam vraiment mi faami golloɗa ko yo seeɗa wontu ko heewi ya hormo nabil karim
e kala ɗo jibinaɓe wuuri barke ya horma Allah e maɗa jogi to ɗo vraiment c'est ok ala needi haydara iyan mi wi mboɗo men mo yumma tan mbiya woppu nenam elle komi sukuñu walla min noon so tawi ko rafi min mi addani yumma ko rafi de allah nandi mi addani yumma ko rafi ala fof ko jarini mi wadde yumma ko rafi salamu aleykum waaleykum salam an wala olta mbaɗa oolo ala nge waɗino bate ko noon wallahi aɗa seli kam argay noon fammi ɓufto mer ala argay an kam an kam mbeta tinani ko kewe galle o ko kewegal caggal an mbeta yani faari bay wona guila hanki mbayno mi yiiɗam faari bay wona cellude wallahi wona cellude ko wondi min kam mi anda ko wondi tawi ko Allah kono mbaɗa andi kam rafi ko muus tutat walla o jamtata ko hoore walla koyɗe walla ko mustam kanko kay fof mo waɗa omo tuuta omo haala omo ala fof ko watta poɗɗe gonno sac o same a yiyan ɗum mat ala o rafi kay wona rafi poɗɗe sac ma donc jinmi andindemo kadi oɗo rafi o yonti kono no e hôpital o haɗani ɗo tan o ñaami o ñamani o yarani mi wanninomo hayruyi kono o jaɓani haydara ɓennani so tawi noon woni ko joguiɗa gadda mi ƴewnoyamo ɗa ene hay soko tewel mi wannamo suppo o yara mbaɗa feere noon o yaha hôpital kanko hondo affaire ala e makko kanko ɗe balɗe fof mo wadde hen kono ko hande ɓuuri foldemo Ceerno Mama salamu aleykum yo maaleykum salam te an fanɗum hande kam mi ala haala ala nde fijirde ŋañŋañal mi yiɗa ɗum ŋañŋañalde nde mi natti wawde muñji ɗum mi natti wawde famde oto haala taw accu hami gayna par ce que mi rewan ma a rewanimi haydara min ko mi rewan ma gila mbeɗa luuma galle o kalamani mimi yaalam tottuma galle nana gurel defa to a faami par ce que mbeɗa andi haqqe toon ma mbiɗa ala ko galle oɗo luwata oɗo ɗo ɓuranma te min galle oɗo ko gila mbeɗa mahamo haydara mahiranimo so wona mbeɗa luwa so lewru mayi mi yoɓe mi ƴeewa kadi to mbaɗumi banggue goɗɗo kono an gila wima le joyi lewru le 5 sa addani kalis ha hande le combien no foti hande lo foti no foti ha hande lo 15 balle sappo poyen balle sappo e joyi nanno jooɗi addani kalis o aɗa goni haala ka addu kalis mbeɗa yaa kono Mama comme an fof e lawari an fof dañji ko musma salminago adi fof kadi ko kaɗa ko fof ko gonga an jeeyi gonga kono minen komi ñaguiri ɗum sibo Allah e nelaɗo mum ko ɗaminnomi ko min winoma le 5 walla ko adi le 5 ni min addani jawdi ma ɗum wona gonga ko gonga ni mataw komi heɓani tan somi dañi min mami addu ha galle mi tottuma taw an jarani kaɗa ara ɓe balɗe fof mo wadde hen mi anda saɗanni kono ko hande ɓuuri folde wat feere noon so woni wonko woni ɗon gadda mi ƴeewa mi ƴewniyama ɗa tewel no fotiri foof mi wannamo suppu mi ƴeewa somo ñaama ko ɓuuri tengtude ko noon ko gara ƴettanmo o yaha ɓoɓra eyyi joni kam hiiri hoptawa aya hen so Allah jaaɓi subaka law kam
wor wi aɗa fada e suko hallaw ala kala ko fattama wor fat ɗum suma jom mami darta état noy kono kom sang suma kam bamani joni jeegam joni jeemi e joni ñama ya joni weccitam nan joginda ndawam numi de totno nani weccet pare e sona mon tew e moƴƴi sona mon pompiter moƴƴi e so ñami no wayo samara mo diido kalmaji e e toddemo e so Allah jabi o semori moy lor so semorani jango salatu sallallahu jabi na dabla ju farana o moƴƴi joni kam wecce ɗo mi addanomo ni gaccunomo ko pilit ceerno ɗo mboɗo mbiya joni mi rewor ɗon goto e so dama kala manken so weedi mi alam tawi mankin masal jabi e ala ceerno kono noon ko ɓuurmi yidde mbaɗa feere o yaha hôpital o andi ala ko biida moya ha jango sal jabi mboɗo mi yaha ɗo joni sanga ceerno gila yotet juuliyani ni yotet mi heeɓa kalis o no yaha mi ƴewniyama yotet a yonta he wona a yonta ala konko yonta andi ala ko biida neɗɗo to jahay ñamani yarani natani galla ha ɗum o sellay o ñawat tawiɗi haala gorko mum ñawat o wi ko waɗam kijiɗa o ñawat et puis o ñaw min ñawɗum wonta ñawde min goyamko hooram mala ga sam malama dem wonta ñawde sal malama wan yonta hay so konko yontuno hande tottete yontede par ce que o sellani o sellani yontetake alors ko an jii gonga sa ay salminde taw en ndewodirani ay somin rema sa yobtaw ha para calmodiren par ce que so wona ɗum salminango welta sinno ko sago sinno ko sago sinno ko sago hade mi salminde mi so tumaɗo salminde tan mi waɗi hen dani wima jaw sago alay luwas de alama sago alay luwas an jii gonga mamma eyi komi ñaagiri ɗum siko Allah en nelaɗi mum min gonɗi koye ɓesgu a faami so tawi a ardi hono dani a ari aɗa laawi no laawiɗani ko gonga kadi ko koye gonɗen koye lawol yimɓe ko yahoɓe a faami ɗum fof mi waɗi suturu mamma komi ñaagirimo siko Allah en nelaɗi mum ya muñanam aɗa faami ha yesso eyi siko Allah en nelaɗi mum o e suturu mo mbiɗa o hay somi wawa muñde no fewi ni mi wawa muñde no fewi ɗum ko melani mi wawa kono noon force aɗa hunde no forcé mi forcé mi ƴeewa muñde kono noon hande par ce que min kali ɓuuri waw calculde e ñalawmaji hande ko arti hande artini eyi janggo talata alarba alhamis mbiɗa ɗamini ala joni ala ɗaminade kay ɗaminade par ce que ɗaminade fof ɓuuri wasi hay wawde heɓde joni alhamis mami heɓ jarani kaɗara min mbiɗa andi galle mami yaɓu koyde ha galle ma damma alkamis mbiɗa de so Allah jaaɓi alkamis so tawi alkamis ari kay mami addana ke jooɗi ma so Allah jaaɓi moƴƴi Allah kam jaɓat Allah meeɗa hadde hay batte o mbaɗa hun tan mbiyen ko e Allah jaɓani walla ni Allah hoddirani sa ummi tan Allah hoddira o sasari jawdi ayin kalis falɓe ɓuuri bonde ko ni mbaɗa alkamis tan mbimi gonɗa ko batte ɗum ɗo gajade hami ɗumina ɗum ɗo ɗum e sa itam seeɗa alkamis woni alkamis anani so Allah jaaɓi so alkamis ari la ilaha illallah ay ɗum bonande fuɗɗima hay nokku yahani tan nerde no wulla tan no luuka tan yo Allah addu jaam inchallah hande ko haalmi situation ni yaani gallamen min ngulɗo komin tar komin tar mino tan e monam goɗɗo minen jiiɗi baba o goto kono baba min ndi sankini nana sara goto min goni ɗum gurde galle o terrain ɓoɗo wonno nder galle o terrain ɓoɗo o ari o mahi ɗum huɓede mawde to mahi huɓede nde o muñinama ɗum o wi o wawa ñamindimo o yernimin o yaltinin galle o min e monam mo jiiɗi ɗum e ba min gatti galle o monam o nan luɗi galle goto hey min goni
avant jonon ko ngumɗo ɓaɗo tampi garmi ɗo mbimi ya tinno mi ƴewna bagage ko wawa liggat mi wawa naftude mona kon woni eyyi ko ɗum ɗon tan addimi ɓe wallahi Kita gua sampai bonding, jadi yen rek. Itu cuma kan kebagas. Ni hamba masa ambilan dia ya. Satu suno ko dia da karater. Sa bisi. Ya ko jemi ko bonni ma anu nawa. Bel torka, sen koy wadde lo. Ma waro an ko jibinan ma wala. Ma je ensemble sukabe après ça yi julde de ni. Oro pere tan ko sen ma hare ensemble. Sa ne yi kata gasa après ñeno wonde encore ko semaine goddo ari o yahat ko kay tortida be si hande ya ngala versa akan kadi yeede versa ada khasa mu aɗa ko ɗumini gila jibina fatu merata ko waydani Série ko debbo moƴƴi ko no pere ay la faji bebeji ay la faji bebeji e ɗum de ya itu mai ensemble gitu aussi tay lié dia tay ko tax mal ko tay ko ben mal numéro 10 numéro 8 dum ko yahay burdu de wallahi to din hala sodo non ɗo ha jammel tigere fuɗen ko sole ha nawen ɗo hay o heddo oro ensemble ko tay rebe ta ko taw ko ni ko da mal Thank you.